أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله الطاهرين الطيبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بندرا مسيب جول تدير بالإسلام تقال يتدي الله سبحانه وتعالى. الله مغندو دكو ان تشلال هوكي ان سمبه روكي ان باودي كاتande ha bawden jottaade do e odo nokku teddude e odo nokku tenido fa tabarakallah woni aya wa habrirde Diaspora TV walla ben Des TV taw kadi ko e yewtere mon yewtere men andu diina ma nde gowden heblude e kala aljuma so odo waktu heedi fa tabarakallah eden calmina eden juuro dendagal yebiyankobe aya wa habrirde Diaspora TV ha tengti e ndedo yewtere andu diina ma en calmini en juurima dendagal khalifa men to bangi diine e khalifa men to bangi aada eden calmina galleji diine ɗi pop no potirno ko alda e limtude kamɓe fof eɗen calminaɓe eɗen juuroɓe hadaraji ɗi fof eɗen calmina ɗumen eɗen juuro ɗumen so ɗum ɓenni kadi eɗen jetta kadi haralleɓe wonan ɓen to kaɓirɗe to woni dow gardugol Samba Diop fa tabarakallahu omo takkodir kadi e bandiraɗo debbo moƴƴo fa tabarakallahu woni sohna Amina Ndiaye ewa eɗen mbiyaɓe yo Allah yoɓɓe moƴƴere yo Allah sembinɓe kadi sellinaɓe eɗen calmina eɗen juuro gardiɗo galle o woni Sharif Abba Haydara e dendagal dilloɓe ɗo e nder galle o eɗen calmina ɗumen eɗen juuro ɗumen ɗum noon alhamdulillah rabbil alamin en garti e yewtere men no gowɗen wadde tan e kala e saaha so oɗo waktu heedi taw kadi ko yaadude e ceerno men khalif men al oustadul akbar walla mbiyen ceerno Oumar Doukouré toon to Sinthiou Garba fa tabarakallahu jooɗiɗo hande o ɗo e laamorgo leydi Dakar ɗum noon min mbima bisimilla al oustaz Oumar Doukouré calmodira e bandiraɓe yeeɓiyankoɓe inchallahu taala. waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ewa ceerno Mansour no mbiɗa ni e caggal yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yo welede Allah woni Cheikhnam Tidiane Chérif amin amin kanko e muqaddameɓe makko e almuɓe makko eyyi min dutti bandiraɓe salminago eno mbiɗa ni yewtere nde ne hebla ɗum ceerno Mansour Sall jeeya nokku men Matam e musidɗo moon almudo moon mbaɗon mbiyeteɗo Oumar Doukouré calmini galle o foof no mbiruɗa ni e Sharif Abba Haydara e ardiɓe galle o ko wayno ceerno Samba Diop ceerno sohna Amina Ndiaye e haralleɓe heddiɓe fof eɗen calminaɓe eɗen juuroɓe e yo Allah waɗan en jaam waɗi kisal en ndenka en gartirana hande no kewɗen wadde bandiraɓe eɗen calmina Diaspora yani ti Diaspora wala ha caggal leydi ewa Diaspora TV eɗen calmina foof yeeɓoɓe wonɓe leydi caggal leydi auditeur uji fof eɗen calmina eɗen beltaniɓe ewa garten e yewtere men tan ceerno Mansour. ko noon tigi machallah fa tabarakallahu garten e yewtere men ko fati e andu diina ma ɗum noon enen fof nandi ɗiɗo calminali ɓurɗi ɗiɗo calminali dahmude ɗiɗo calminali baɗɗi fayida ɗum noon a jarama ceerno Oumar Doukouré yo Allah yo moƴƴere ko noon ko adi fof ɗo emen nadde e nder yewtere he eɗen mbiya tan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi ma a'ta wa lahu ma akhadha wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma. ceerno Oumar Doukouré e nder ɗeɗo balɗe eɗen keeɓi ustare eɗen keeɓi kadi eno gustora jiyaɗo Allah moƴƴo cedduɗo fa tabarakallahu mo ganduɗa kadi ko arif billahi kadi ko darinoɗo darde tinde e oɗo diine l'islam janñoɗo ɗum e banggueji ɗi foof
woni al oustaz Ahmadou Ba woni Cheikh Ahmadou Ba ene rutti e joomum ɗum noon eɗen mbiya tan Allah kam ko rokki ko kanko jeyi yaltani e jeyal makko kadi ko o jogii ko ƴettiti ko kadi ko o jeyti ko kadi fof ko e jeyal makko tan woni ha hande yaltani e jeyal makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala nde wonno Allah so tawi sohli a sohli tan ko Allah ƴettata eyi nde wonno Allah koko moƴƴi ko ɗum woni ko Allah ɓuri handude e mum ko Allah ɓuri yidde ko moƴƴi ko enen fof e yidde wurdude e makko ko Allah ɓuri sohludemo ɗum noon eɗen duwono julɓe ɓe fof eɗen duwono ummal islam o fof eɗen duwono kadi tijjaniyankoɓe fof e ndeɗo ustare nde wonno ko enen fof gustora ko julɓe fof gustora ko julɓe fof jaara oɗo jiyaɗo Allah yo Allah yurmomo yaafomo allahumma ighfir lahu warhamhu waj'alil jannata ma'wahu wa maswahu yo Allah wat jipporde makko galle aljanna yo Allah wattumo e malaɓe yo Allah sukkan en ndeɗo yolde yo Allah lomtinan en ko ɓuri moƴƴude e ko jaaraɗen ko ceerno Oumar Doukouré caggal ɗum kadi hol nafoore gurdam gando e nder rendo hol nafoore wurdude e gando e nder rendo eywa kadi gando so tawi en gurdi e mum e nder rendo so tawi o yalti aduna so tawi mana o sankima o ruttima e jomira subhanahu wa ta'ala hol perte gonɗe hen mana caggal nde yimɓe mbaasi gando o hol perte gonɗe hen alhamdulillah wa shukran ceerno Mansour Sall la ilma lana subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim no mbiɗa ni eɗen duwono l'islam fof en duwono julɓe fof eɗen duwono Sénégal fof en duwono kadi furankoɓe fof e ruttade ceerno men oustaz ceerno Ahmadou Ba e ko gando sanne e kadi ko fasihinte eɗen mbiya nen yo Allah hokken ɓerɗe muñal kanko kadi yo Allah moƴƴanmo toon yo Allah nanum aljanna firdawsi ewa ceerno Mansour so tawi en kaali nafoore gando en mbiyan ko gandal woni daɗal ko gandal woni daɗal nelaɗo Allah sallah sallam wi seydina aliyu karramallahu wajhahu e nde wonno seydina aliyu ko kañum woni maayo gandal man arada al ilma fa aliyun babuha seydina aliyu woni maayo gandal kono seydina aliyu ko miskino wonno omo yiɗi noon seydina aliyu ɓeydo tabidde e gandal mum wasa darde patron eɓe ɓe wi seydina aliyu la yahdiyanna imran pewna neɗɗo gooto o feewa e lawol siratul mustaqim ene ɓuri humru naaɓi humde yani temedere ngeloba mbiyen milliard hande oɗo saha neɗɗo gooto o feewa e l'islam ene ɓuri hokkirde temedere ngeloba walla milliard hande ittude milliard hokkira ɗum fewno neɗɗo gooto ene ɓuri ɗum ene ɓurani Allah e hokkirde milliard e holko tagi par ce que sa hokki milliard o nafat ene wawi ñaamede yare hutore dakkoɗo heewi nafoore kono sa fewni neɗɗo goto on ɗon fewnat goɗɗo on fewna goɗɗo ko ɗum woni ko tikkinta iblis tan ɓe mbi ɗoygol gando ene ɓuuri dewal Allah human binni joni noon ceerno oɗo Ahmadou Ba holko saabi ɗoygol gando ɓuuri dewal Allah human binni e par ce que ɗoygol gando so ɗanima iblis ene huulimo so immima tan iblis huulat en andi no wawi bonnande iblisa par ce que o ƴettat gandal o sara o andino majjere natta so majjere nacci iblisa kañum law makko yanat joni noon human binni noon ko rewata ko taadi anda iblis wi o wonko wadde entraînement e ɗum tagui noon iblis hulani human binni diine muɗum o hulani par ce que bonnantamo haydara so gando so immima e ɗoygol he e nder seconde aji wawi bonnande iblis par ce que o ƴettan gandal yaña kono ceerno Mahamadou Ba par ce que ko Ahmadou Ba ko neɗɗo joom gandal ko neɗɗo kadi ganduɗa laaɓɗo reedu kadi ko so anduɓe ene compte haqiqa ko sahibul ilmi ko joom gandal eyyi joni noon eɗen duwonomo yo Allah moƴƴanmo toon eɗen duwono ɓesgu makko e famille o pop wiyani kadi tinno kadi muñen no mbiɗa ni saabu Allah wi huwa adhaku wa abaka ko Allah waynata e nder ñal action goto o jalna e nder action goto e nder hojom goto e nder ko waɗi ko kala ko Allah waɗi won goyowo won jalowo ni aduna wayi huwa adhaku wa abaka kala ko jiiɗa situation noon mettiri foof wonmo situation waɗi arrangé wona en kaaliɗo affaire won gonɗo e beelemma en kaaliɗo corona ne metti kono won gañiɓe milliard uji e nder rafi corona o yimɓe hewɓe goyi kono yimɓe hewɓe sago men taw ha hande jaali eyyi joni noon ruttude namdal ngal namɗa ngal nafoore gurdam gando e nder rendo ngo eyyi nde won noon gando
nafoore mum en mbawa ɗum kontude wallahi eyyi nde wan noon gandal kañum woni usasul kala hunde saabu Allah wi ko iqra o noon moftani tan janngude alquran tan walla jangudine iqra janngu meccal iqra janngu karo iqra janngu polombi iqra janngu ganda diine ma e kanko de ceerno Ahmadou Ba en wayno dendagal macciraji kewɗo janggi kadi o nder kadi ko janggi ko o waɗi ɗum partagé e nder rendo ngo wadde on ɗon so maayi leydi ene wayamo asman ene wayamo au contraire so tawi ko kefere so maayi Allah wifama bakat alayhimu sama wal ardu neɗɗo juulɗo haqiqa daraniɗo diine kokko wawtuji Allah ɗi so maayi leydi ne wayamo to banggue lisanul haal asman ene wayamo saabu moƴƴere makko ko ngabbanno ho kuppi asman hattata nder moƴƴere ngabbannode leydi ndi kadi sunoto sujudaji makko e moƴƴere nde waɗanno e pele makko hankadi de jihad mo waɗata e da'awaji ɗi o waɗata fof leydi ndi suno wona sababu bojji muɗum voilà donc wadde julɓe pertat par ce que ene wayno ko endu muynere nendu endu ndu kuppi ko endu gandal yeehi e endu noon sene muynatno endu ndun ɗon sondu kuppi eɗen ƴoganno e forage paani walla nagge ne ɓiratano nagge maayi kosam natti dañeje alay sago en keɓat suna kono noon Allah noon manan saha min ayatin aw nunsiha naati bi hayri minha aw misliha Allah kala ko itti tan hono kalɗa nane illahi ma ahaza wala huma aɗa ala kala kono itti tan o accirta noon yimɓeɓe o remplace ko ɓuuri moƴƴude nde wanna Allah ko joom yurmede yo Allah remplace en to famille makko eta men e hono makko walla ni kadi ko abbimo yesso o yaɗani noon e kono noon Allah ne wawi ɗum yo Allah waɗan en ɗum yo Allah sukkanmo yolde nde to banggue famille o kadi gueɗel gonguel ngel eɗen dokka bandiraɓe heerama ko noon oustad Doucouré joni en gandi nafoore wurdude e gando e nder rendo nafoore wonde hen kadi en gandi kadi gando so tawi o yalti aduna o ruttima e jomiraɗo subhanahu wa taala en gandi perte gonde hen joni noon holno yimɓeɓe poti wurdirde e gando sagade o wuurde hakkude makko e rendo ngo holno yimɓe poti nanguirdemo holno yimɓeɓe kadi poti mana wurdirde e makko ko adi mayde alhamdulillah shukran ceerno Mansour namdal ngal waɗi fayida ay enen eɗen jogui sifa o min omo menkirimi accude ha neɗɗo maaya wiye ko ni o wano ni o wano so neɗɗo woni nafo rendo so kaalo pular so jangguinowo diine kala ko wawi wadde taade omo nafa rendo ngo yo rendo ngo dar kañumne hollamo amin jiddarnama amin beltanima mbaɗamo soutenir e mbaɗamo compagné duusamo ballamo dolnamo cembinamo e ko waɗata ko kono enen ko ɓuuri hen hewde accire ko ha neɗɗo o maaya hankadi wona e haalede jiya vidéoji mum fayida to banggue diina ɗi a meeɗano yiide voilà hankadi audioji mum ɗi a meeɗano ma nande taw foof enen mofta oliyende wurde haale yimɓe mbatta e makko hakkille yimɓe janggude ɓe jahata makko janggoya yimɓe namnaɗo ɓe namna kono enen deƴƴat ha perten sen perti ha paari puɗɗen haalande yimɓe gurdam neɗɗo o ko gonga haalede caggal mayde bonani golle neɗɗo o taari koko moƴƴi ene moƴƴi na sa wi uskuru mahasin mawtakum ene moƴƴi kono noon haalande yimɓeɓe o ko ceerno Mansour ko neɗɗo poɗɗo wattede hakkille ko neɗɗo gando ko neɗɗo nafo yimɓeɓe poɗɗo naftorademo naftorom ɗum ene ɓuuri moƴƴude ɗum ne sembinamo guila e gurdam ne ɓeydanamo sembe ne ɓeydanamo kadi gueɗel gonguel ceerno Mansour sen mbi ceerno Ahmadou Ba sankare makko ene muusi an ene muusi l'islam la budda daroɗen ɓesgu makko taade kanko wuuri o wurni l'islam o yeehi o acci suhaaɓe o acci bandiraɓe ɓen ɗon eɗen poti wadde soutenir ballenɓe mbatten mabɓe hakkillaji eyyi mbasen waydemo tan boowal o tan nder balɗiɗ baltata tan jejjitenmo ala omo acci ɓesgu macci famille daranɗen famille o ballenɓe e banggue o bang ɗum woni gurdam ɗam woni ballodiraɓe ya ceerno Mansour kay machallah a jarama no feewi ceerno Oumar Doucouré ɗo nannima te kadi laaɓi kadi famnima tigui rigui no hannirta ni ɗum noon yo Allah yo moƴƴere ɗum noon batten tan hakkillaji e seeremɓe men batten hakkillaji e anduɓe meɗen guila e gurdam ko adi mayde no ceerno Doucouré wini tan fobɓe janggoyde ma mbawyade ƴooga nde wonno mbi gandal ko maayo gandu ko woyndu muñal e ƴoyre woni baagal ɗaɓɓowo ko wayno ceerno Ahmadou Ba en ɓeeɗo koɓe bahru koɓe maaje to banggue gandal walla ko woyndu aɗa wawi arde aɗa ƴooga ñande foof to banggue
jangde woni maana to zahir e to baɗin fof ɗum noon so yimɓe gandi ɗum gila e gurdam ne mbawi yaade maana ɓeyda jokka darsuji eko nandi hen ɗum noon batten hakkillaji e ɗum no feewi ɗum noon kodi ko erago e rendu ngo fof e kala to julɗo wawi wonde ɗum noon yo Allah ɓumno ƴiye mabɓe kanko e maaɓe men e maaɓe julɓe fof adiɓe hen e sakkitiɓe fof inchallahu tabaraka wa taala ceerno Oumar en gartat toɓɓere mawdu yewtere men andu diine ma caggal nde duwani ɗen oustad Ahmadou Ba duwani ɗen julɓe duwani ɗen l'islam fof en gartat e toɓɓere men hannde nuqtatul yawm toɓɓere men hannde ko faati andu diine ma ko ɗoftade maana ɗoftade so wiyama ɗoftade noon en ara e ɓiɗɗo ɗoftade jinnaɗo mum walla maana almuɗo ɗoftade e ceerno mum en ara e maana e cuddiɗo ɗoftade joom galle muɗum kono noon hannde enen toɓɓere nde to banggue ɗoftade nde ko heeriri tam to banggue rewɓe to banggue maana suddiɓe maana ɗoftagol maana debbo ewa joom galle muɗum o wi hal alayya ismun in adata ummi fi talabi tafriqi bayni wa bayna zawjati beele ene wodani maana debbo ɗoftade maana jinnaɗo mum debbo ɗoftade yummum so tawi ɗaɓɓi yummiraɗo so tawi ɗaɓɓi ceeru ko ene wona sababu ceerugal hakkude makko e joom galle makko ene wona sababu ɓe ceera yummiraɗo ko ɗum yiɗi yummiraɗo ko ɗum yiɗi est ce que debbo ne wawi ɗoftade debbo ne wawi ɗoftade yummiraɗo walla fotani ɗoftade yummiraɗo o foti ko ɗoftade yummiraɗo o walla o foti ko ɗoftade joom galle makko par ce que joom galle o ene yemira ne jogui yamirore e makko yummiraɗo kadi ne yemira joni noon hol mo foti hen ɗoftade yamirore mum beele ko yamirore nene o foti ɗoftade walla ko yamirore joom galle makko saabu ɗum ene heewi hande e rendoɗo ko hunde jaalide no feewi gila e yangueji ɗi ha e inɗeɗi ɗi ha e mana ganduɗa hoorema e ziyaruji ɗi ha e mawludaji ɗi eywa hankkadi wooda ko kewi mana yummiraɗo o nodda suka debbo wonde yo ar hawra kew he dewgal kaari walla inde kaari walla ziyara ceero kaari walla mawlude ceero kaari eko nandi hen kanko noon taw o heɓani yamirore joom galle o ɗum kadi no wawi wonde sababu so yeehi no wawi wonde sababu ceergal o seere hen joni est ce que ɗum holko diine wi holko l'islam wi joɗade mo heeɗo konngol joom galle o walla konngol yummiraɗo eyo holko o foti wadde hen joni alhamdulillah ceerno Mansour wa shukran somi faami namdal ma mbiɗa tem meɗen ko ɗoftade te Allah wi wa ma arsalna min rasulin illa li yuta nelaɗo Allah sallah sallam Allah nelima tan ko hawa ɗofte kadi sen jii ɗoftade woni caabi kala hunde saabu diine o juuli ko ɗoftade sen juuli hannde tisbar tan dalɗa tukkar holko fewnan dal hay hunde ala est ce que ne ɓeyda e laamu Allah e werguel ala misqala zarra ɓeydata hen hay hunde sen mbasi julde holko ustant Allah hay hunde Allah kañum ko laamɗo eyyi Allah wona kattal min tam ko juuleten ko warten ko ɗum ɓeydata e laamu Allah haydara eyyi ça veut dire que anduɓe mbaɗi analyse yani asakal ɓe mbi asakal kam ko ha yimɓe naftodira joguiɓe nafa ɓe ngalaɓe eyyi kono juulu ɓe ƴeewi dal hol sens juulu ɓe tawi dal juulu sens mum tan ko darnade yimiroɗe Allah sa juuli a waɗi ko Allah wi ko Allah welto sa acci yimiroɗe Allah Allah weltora o e ma saabu a respectani konngol makko joni noon nden ɗon ɗoftare noon ko nde Allah wi ko kañum woni premier mo lamɗo wa abudullaha wa qada rabbuka la ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan Allah yemiri yorewe dewal ngal woni ɗoftare kala sa nani dewal Allah tan ko ɗoftare fof Allah wi ɗum ɗo yo waɗe mbaɗe ko haali ko acce ɗum woni ɗoftare nde Allah ɓenni holko rewi hen wa bil walidayni ya moƴƴan jinnaɗe joni noon moƴƴande jinnaɗe ko Allah adi jinnaɓe ndewi hen joni noon debbo noon so tawi jinnaɓe makko ƴetti kokkimo gorko ene wayno jinnaɓe mbaɗi dégagé responsabilité muɗumen konngol joguino e makko hankkadi kokki joom galle makko ñande o humana o hoori suudu joom galle makko hankkadi responsabilité jinnaɓe immima e makko eyyi jinnaɓe ɓe nden ene ñemminannoma ene jarnannoma ene koltinannoma ene cafrannoma kañum ene waɗɗino kono caggal hannde o dañi gorko ƴetti gorko o kokkima to banggue l'islam dewgal humama hankkadi dendague ɗino hakkeji foof mbaɗɗitima gorko ko joom galle o hankkadi waɗɗi ko gorko o joni hankkadi waɗɗi gorko o ƴewde hoɗande saabu Allah wi uskun anta o zawju kal jannata e ɗon en hollen ko gorko foti ƴewde hoɗande eyyi hayso debbo joguimi de garun hoɗande ko gorko jeeyi ƴewde hoɗande ko gorko jeeyi tengde gorko jeeyi hokkude dépense pour beele gorko o daña konngol e dow debbo o wawa halfede ɓesgu barkingu wawa dañede
joni noon taadi responsabilité Allah artiri ɗum e joom galle makko caggal humandemo sabu Allah wi arrijalu qawwamuna ala nisai ko worɓe ɓe goni nehoɓe rewɓe ɓe bima faddala llahu badahum ala badin eyi hay sinno wona worɓe foof en ɓuuri rewɓe kono ko yoga e wone worɓe Allah ne hokki ɗumen teddugal e ɓural dow rewɓe kadi wo bima anfaqu o sabu kadi dépasse moɓe mbaɗata min amwalihim kono fa salihatu qanitatu fa salihatu ay rewɓe moƴƴuɓe de ceerno qanitatu Allah ɓen ko ɗoftiɓe so debbo waddama suutima salima konngol ɗum ɗo elle Allah ne haalda e makko less yani téléphone walla ha joni oranten Allah yimo banam debbo yani maccuɗam fa salihatu qanitatu ay rewɓe moƴƴuɓe qanitatu ko ɗoftiɓe a faami eyyi moƴƴuɓe ko ɗoftiɓe donc neɗɗo wawa wonde moƴƴo debbo tawa ɗoftaki joom galle makko joni noon so tawi ɗoftade konngol nena makko ardi ɗoftade konngol joom galle makko ɗum yani namniɗa is sabu innahu la yubahu laka ɗa'atu ummuka fi ma aradatuhu aleyka min ɗalabi tafriq baynaka wa bayna zawjatika ɗo so tawi yummiraɗo o noddi ko ɓiɗɗo o yo seeɗa joom galle mum surtout oɗo jamanu noon téléphone ngaji ɗi hankkadi ɗo message uji voilà joni ene woodi yummiraɓe ko yummiraɓe matérialiste ene woodi yummiraɓe ko yummiraɓe aduna debbo o sa ne wawi yidde jooɗade ene muñi basal joom galle mum en jogui caɗele kono yummiraɗo o ronka muñandemo ɗum ɗoɓɓa ko mawo seera e gorko o joni noon est ce que o sifa on foti ɗoftade konngol yummiraɗo o walla ala on foti heddade konngol joom galle makko o jooɗo muñoro saabu Allah eyi tawi ko oɗo sifa yummiraɗo ɗaɓɓi ko yo seere joom galle o ala ɗo woto ɗofta konngol nene makko eyo sabu ɗa'atu zawji mo qaddamattu ala ɗa'atil ummi ɗo ɗoftade joom galle o ɓuuri wonde priorité ɗum ardi e ɗoftade konngol yummiraɗo o ko ɗoftade joom galle o woni farilla eyi e dow makko law qalat laka ummuka inni gharibatun alayka ila yawmi ddin hayso nene makko noon wimo so tawi a serani oɗo gorko ha ñalawma darga komi tikkanɗo wat haalde mi ala tuma mi ala gama ken harmodiroɓe hay so yi ha wonti hankadi jinnaɗo wi so tawi on ceerani an kadi min kam komi karmino an kadi accam hayso maayi wot ar guene sam hayso yummiraɗo wimo noon ko ɗoftade joom galle o waɗɗi fa innaha kad amartuka bi masiyatin sabu yummiraɗo yimrima ko wofde Allah faami ay andi Allah wi en jangguito lahdari la da'ata li makhluqin fi masiyatil khaliqi Allah kayne yimir ɗoftare kono kay woto ɗofta neɗɗo e wofde Allah sabu ko Allah hokki ordre arrijalu qawwamuna ala nisai joni noon yummiraɗo so andi ɗum ha paari so wi yo horo ɗofta konngol joom galle makko yummiraɗo yimrima ko gofol Allah te en mbiyanoma hata ɗofta ko taga e wofde taɗɗo la da'ata li makhluqin ɗoftare alana wonande kala ko taga kala no wawi wonirde fi masiyatil khaliq e wofde Allah taɓɓo par ce que ɗum ngol ɗo konngol ko Allah yimiri yo ngol ɗofte joni so yummiraɗo wi ya taƴ ngol konngol hara ɗofta ko gofol Allah naati wadde ɗum nene hen e baba hen taadi kay ko wofde Allah ɗum wata ɗoftoɓe ɗum so yiiɗi ɓe karmin ma allahumma iza kana zawju hana so wona noon gueɗel tawi gorko o ya'murul binta bil ma'asi so wona taw joom galle makko o yamata tan ko wofde Allah joom galle o ko kefeero walla juulata yimiri tan ko woto juul walla kañum ko jaro sangara yiiɗi nawdema konko ɓiɗɗo o yaara ɓe jaaha boîte ɓe jaroya sangara eyyi ɗum de so tawi yummiraɗo o yimiri yo serte gorko ene wawi sellude aw kana mujtami ina ala masiyatin walla gorko e debbo foof gorko debbo hade mum hokkede gorko wonno wano ene joguino culture moƴƴo aada moƴƴo ene joguino diine joni hokkama gorko o hankkadi yadata e makko ko goofi koko Allah yiɗa ɗum de so yummiraɗo noddi yoɓe ceer ɗon so ɗoftima yummiraɗo ala bakkat yummiraɗo ala bakkat kono so tawi wona ɗum ɗon pourtant ko min woni yumma pourtant kanko ko basɗo walla no wayni welanimi walla mi hawrani e famille makko walla o respectani min nenema walla dewgal ngal kam force tan ko ma gara walla janay sikari ko ma wala ɗum ɗon wona ella ɗum ɗon wona ella mo ganduɗa mo sariya holli yo ɗofta yum makko ha dewgal makko no bona so tawi o ɗoftima hen yum makko o ɗoftima ɗum e gofol Allah ceerno Mansour bisimilla machallah
أجارة من في شكرا جزيلا بارك الله فيك جزاك الله خيرا شير عمر دكوري نام نقل جواب ونقول لابي كدي ودي فايدة في نون كو بيتا سودي يبي باتو حكيلاج في تودي دفتاد يمروري جوم قال بوري سمبود بوري معنا وند فريلا اودو صفه انديدو بعد دو يمروري جينادو دum no wadde yebe battu hakkillaji no fewi doftade jomirabe galleji mabbe be gona muñbe be gona kadi maana doftibe tawde buri mojjude e rewbe fof ko doftibe jomirabe galleji mudumen wadde non so tawi abe jidi jeyete e ben yebe ciforo non yebe gonu maana mojjube be gona doftorobe jomirabe galleji mabbe ma sha Allah namdal dimmal بعض النساء تظهر فخذها وربما أكثر من ذلك فهل يجوز ذلك يا أستاذ يوغا إروبة سيرتنا أولو زمان مغندن هن إرنغوني وقت مغندن دا آخر الزمان أولو زمان مغندن كبوري هيود إروبة يعني بينينا معنا ترد مودو من كوينو بوهل كوينو معنا بوهل ولا كوينو معنا بيتش مومن ولا كوينو كورلال مومن أكو نندي إدو كده هنكري إديدو faji ko buri hewde e mabbe koye odo sifo nguuri maana feññide terde mudumen e wa bele dum ene tagi walla dagaaki e alhamdulillah shukran ya Thierno Mansour e dum don dagaaki réponse o ko dagaaki sabu Allah wi ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna zalika adna an yurafna fala yuzayna ehe ma muhammadu qulli azwajika sallallahu alaihi wasallam wiyan soxnaaɓe maɓe wa banatike ɓiɓɓe ma rewɓe wa nisa'il mu'minina e dendagal rewɓe julɓe fo naati ɗo yudinina wiyan ɓe yudinina qul yudinina kañum woni maf'ul yani qul qul ko file fa'il yani wiyan ɓiɓɓe ma e rewɓe ma e dendagal ɓiɓɓe julɓe taadi ko an woni ambassadeur Allah e dow leydi a faami e yudinin alayhinna min jalabibihinna yoɓe paam ko Allah wi yoɓe ɓorno comci timmuɗi sabu ñalawma goto Asma'u bintu Seydina Aboubacry Siddiq radiyallahu ta'ala anhu amin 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 eyyi kanko e Fatimata Binta ɓe keccodirani no fewi Asma'u ko ɓi Seydina Aboubacry o ari to Fatimata Binta rasulullah sallallahu alaihi wasallam omo ari salmin ɗum o tawi nela sallallahu alaihi wasallam ene jooɗi kanko Asma comci ɗi ɓorni ɗi noon Asma ɓi Seydina Aboubacry enen foof eɗen gandi Seydina Aboubacry e nelaɗo kam no mbaati wallahi taadi koɓe gotum ɓiɓɓe mabɓe ko gotum sabu neɗɗo so tawi woni musidɗo ma ɓesgu mon fof wonata gotum kadi on errata kadi rewɓe mon ɓiɓɓe mon fof gona gotum gona sehilaɓe yona kamɓene taadi Allah waɗi ɓe goni sehilaɓe koye diine ɓiɓɓe mabɓe kadi Allah waɗi gododiri hanko Asma o nani Fatimata Binta soɓe keccodiri heewani no fewi koɓe génération goto ko rewiraɓe tan eɓe jandira eɓe jewtida so kadi bawiraɓe mabɓe ko sehilaɓe joni kanko Asma o noon o ari ñande hen galle nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam to Fatimata Binta comci ɗi o ɓorni ɗi noon comci ɗi timmani andi comcol e ngol wawi mawnude mais taw ngol tan cerwi en sewi jeynotoji voilà aɗa wawa darde ɓandu joomum wutto ne wawi mawnude mais taw mo sewi aɗa wawa darde ɓandu joomum ko val en mi anda hartum en voilà way walla kaalaji ɗi mbaɗata joni kaaluji kew andi kaal yon kon ganduɗa kadi wiya ko debbo yo suuro sene juula hayso juulani joni noon sa ɓorinima kaala ganduɗa ɓanduma fof neɗɗon daara andi ɗum joni comme wona pour diine waɗiri ɗum joni noon kanko walla kadi neɗɗo o wutto kadi ne wawi tekkude taw omo hiiɗi mbiyata tawi bas walla robbo mo ganduɗa ƴettitta e joomum sa waɗi robbo sa mbaɗa robbo waɗa espace kono ɓe mbiyata soɓe mbaɗi ɗum e tagat ɓe naywude e wiyata ko e naywi par ce que wiyata so waɗi comportement mo l'islam wi o en taga ɗum naywude noon ɗum tagatama naywude ɗum ko waadi no moƴƴi joni noon kanko Asma o ari o tawi nelaɗo on jooɗi ko ɓorni ko moƴƴani o wi baba assalamu aleyka nelaɗo jaabaki assalamu aleykum ha timmi laabi tati Thierno Mansour rasulullah sallallahu alaihi wasallam nela sallallahu alaihi wasallam o salmin ɗum laabi ɗiɗi jaabakimo sabu no wayni o ɓenni nder galle o yettoyi Fatimata Binta mi dem so wi bamma damar mi salmini ɗum jaabaki Fatimata Binta ko ɓiɗɗo nehaɗo kañumne daarimo wi heeɗi babam jaabadema kono mbaɗani ko ɓurɗa ko wona moƴƴani nanimo nder suudu ƴetti comci moƴƴi hokkimo o ɓorni kamɓe ɗiɗi ɓe gaari mbi nelaɗo assalamu aleykum nelaɗo wa aleykum assalam itti ko hokkannowo hokki ɓe joni wadde eɗen paama ɗo awratul mar'ati binnisbati lil mar'ati l muslimati min assurati ila rukbati awra debbo tawi ko debbo hono makko kamɓe tan ɗiɗo taadi kadi ko debbo julɗo
julɗo e debbo julɗo musidɗo mum debbo julɗo e julɗo musidɗo mum l'islam ne jogii ko haali hen debbo julɗo e debbo keefeero l'islam ne jogii ko haali hen debbo julɗo wata jaɓan yaltinde awra makko o holla debbo keefeero l'islam ne haɗi debbo noon julɗo hono makko hakkude wuddu makko e faade koppi ɗum kam on debbo wata ndaar ɗum ko awra makko ko heddi ko noon caggal debbo julɗo e hono debbo makko o julɗo fotani darde ɗum eyi fotani darde hakkude wuddu e koppi eyi fotani ƴellitade hen hakkude wuddu makko e koppi makko ɗum debbo julɗo hono makko fotani ƴellitade hen ko heddi noon becce makko en cagle makko en korle makko en ɗum taadi ko debbo julɗo hono makko ɗum baasi ala hen eyi joni noon amamal mar'ati woro yaltina ɗum yeeso debbo oya kama la yajuse li muslimatin nasri ila awratin muslimatin ko noonne kadi julɗo gorko dagay ko ndaara awra julɗo ɗum ko hayyan wa may tan sabu neɗɗo hayso maayi awra makko ko awra makko hayso mo loote e ko sarbet walla musuwaro fawete e awra makko ko juuɗe jahar toon kono nattaki sabu Allah wala kada karramna bani adama Allah ne teddini neɗɗo gurdam e mayde foof e ɗum tagi noon ndaarde e kanko debbo o yaltindemo awra makko so wiyama awra noon joni oustad wona tadde konngol ma jaafoɗa joni ɗon koto banggue debbo hakkude mum e debbo julɗo hono mum eyo joni noon so tawi jomum ko to banggue hakkude mum e gorko ne debbo e gorko taw ko joom harama walla ni hande zaman oɗo tolniɗo jomum ne haalde appel vidéo ko banggue whatsapp walla koto banggue télégramme ne ko nandi hen appel vidéo walla joom wima mana waɗ vidéo ɓooro mi darma ɓooro mi darma walla holko ɓorinɗa ganduɗa terɗe ma voilà nelda kam eyyi pota nelda walla pilma nelda hande joomum waɗma kadi santas e saɗude andi en kaali ɗo ñande mbiɗen kala ko Allah haɗi tan moƴƴani kala ko Allah haɗi tan Allah wi wala taqrabu zina ɗum ɗo fof koye iqrab li zina Allah wi zina wota ɓattoɗe o wiyani wota zinede wota ɓattoɗe joni noon zina ɓattade zina ene toon haalde en toon kon fokkude wadde sarmante mala sarmante wiyete e sarmude neɗɗo o ɓornoɗa kada holla yeeso makko pour mbiɗomo yinma eyyi warde dande muɗumen ɗum foof moƴƴani saabu l'islam haɗi debbo yaltinde awra mum e debbo julɗo hono makko tuggi wuddu faade koppi ɗum haɗama wadde hakkille ma ene foti hokkudema gorko kam jarani haalede gorko kam ko mum koko deƴƴa eyyi saabu Allah wi wa min ahlil kitabi man in tamanu bi qinɗarin yuwaddihi ilayka wa minhum man in tamanu bi dinari la yudilla ma dum tali gayman ene jum ahlul kitabe en sa hokkiɓe milliard a resdiɗe ɓe tottidma mo kalfinɗa milliard tottidma on sa resdi ɗum seeɗa en tottima walla tottittama tottitte wona wadde somo jam forno ko heewi fonno jam faade wa minhum man in tamanu bi dinarin ene mabɓe sa resdiɓe menkelde wotere la yuaddi illa ma dum dali gayi man o tottatama so wona jamma ñalama garɗa ko kirdiɗo ko jaltuɗo o dawat law o hiira jippani woni neɗɗo mo yoɓora luwas voilà mo yoɓora luwas yaltata ko gila 6 heures artata ko caggal gueeƴe kala nde garɗa wiye ko jaltuɗo eyyi ɗum te kadi Allah wi woman yaal misqala zarratin hayran yarahu woman yaal misqala zarratin sara yaru joni noon so neɗɗo golli ko foti e gabbel zarra gabbel leydi moƴƴere walla bonande Allah yeebaki ɗum Allah hollimo ɗum kiba noon ko heewi ko ɗum kam jarani namnade wadde haɗede debbo yaltinde awra makko e debbo hono makko wiyama ɗum moƴƴani ala ko haali kam gorko machallah voilà ko noon oustaz Oumar Doucouré haɗa men yewtude e namdal tataɓal ngal joni aɗa yiya jaafoɗa ceerno Mansour hayso namdal namɗal ngal ngal gasani joni joom so ƴetti comci muɗum nawi to tayor ko kamɓe convocar tayoreji ɓe ñotanam ɗum ɗo yo en ɗam ɗi jaltu modèle naggam eyyi modèle eyyi ça veut dire manda ko waɗa paccal voilà paccal indi jomum jalta askata faami pour beele ne holla worɓe askata faami walli kadi so tawi bas walla so zippu wiya yo wat tayoro yo waɗa ha seero kadi ɓen tayoreɓe faama har kanam har guinaw manda ko joni fof mbiyata kom segde yeeso walla caggal jaafo ɗon te kadi ɗum ɗon tayoreɓe ñotoɓe ɗin ɗon ñooti ɓe ɓen ɓuuri wawde dañde client eɓe kala tayor ñoto comci mawɗi ɓe mbiyata oɗo ko yadani e zaman a heɓata client eɓe heɓata client eɓe elle hande diina o sa waɗi diina tan an kan ka mawɗo ka nayejo a finani joni noon woni pinal ma raw ko accude diine comportement ɓe gona julɓe hande zamanu mondo ɗon yara ya calma so joni to banggue ko kalɗen ko yoga e rewɓe feññide mana terɗe muɗumen ɗum joni so tawi ko resodirɓe hakkude
maana debbo e joom galle mum yo joomumen ene goɗɗodiri gorko o ko ɗanniiɗo e ko nanndi heen jooni noon omo haalda e joom suudu makko appel vidéo e kala e sahaa jooni noon so tawii kanko gorko o ɗaɓɓitii ɗum e joom suudu makko wonde yo waɗ appel vidéo ɓooro neldamo maana walla o ndaara ɗum direct walla yo waɗ fan vidéo daɓɓo taw ko maana ko ɓuryaani taw ko ɓanndu meeru neldamo vidéo o walla kanko debbo o ɗaɓɓira ɗum e joom galle o yo waɗ maana vidéo walla yo fot maana terɗe mum neldamo est ce que ɗum on ɗon sifa ene dago ceerno Mansour la yo jus dagotaw sabu wiya ko awra yo suure Allah wi yaawi hannabi o ɓuli asbaji ka yuddini ali min jala bibi ne firti ko yoɓe cuuro joni noon taadi Allah wi yo suure kala jemirɗo yo suurte on ɗum wawa dagade gorko ko joom suudu makko ene daganimo kono ko daganimo ko soɓe gondi kono ƴettude awra makko filma vidéo walla foro o nelda daganaki debbo o daganaki gorko par ce que ne wayno ko huncude hurum l'islam goo ko aybinde hoore mum ko weññude hoore mum askata faami kadi ko huncude hurum l'islam sabu ɗum jeeyaka e needi l'islam needi l'islam saji bonɗi ene mbaɗa hen voilà wona kadi ko jiiɗen tuboɓe ene mbaɗa fo tan cikkene ne moƴƴi eyyi tubakoɓe ɓe jiiɗi ko bonnirde diine o étape par étape hande noon oɗo tiktok kaalaɗo ma en garoy ñande wonde taw émission tiktok eyyi ko moƴƴineni hen ko bonineni hen taadi ene haaɗa gorko e gorko cuddoɗade wudere wotere darab goto gorko e gorko cuddoɗo ɗum de wayno leydi dukure ene haaɗi ene haaɗa debbo e debbo cuddoɗo e darab goto ene haaɗa par ce que woni yimɓe nene yan en mbaɗi faiblesse joni usa joni so tawi ko suddare wotere woodi noon walla ko mbajju goto woodi yo goto suddu keddiɗo jooɗo walla ɓe taƴamo e hakkude kono e pota suddodade kam potani suddodade par ce que fof ko huulede woto goɗɗum kewde par ce que an aɗa wawi haydara ala e ma mais goɗɗo o a wawa gisde mo en woodi yimɓe nene en mbaɗi faiblesse hayso ko gorko tan ɓe ɓattodiri ene wawi dillinde ɓe woni hen hayso ko debbo e debbo hono muɗumen en jii lesbienne en jii lesbienne fof ne woodi sabu so en jangguina gor jiguen yimɓe luuɗo kamɓe puɗɗi wadde affaire gor jiguen eyyi kono alqurana jangguini hen kono en jii yimɓe hande ɓe ganduɗa rewɓe ɓe ganduɗa ɓe cohlani gorko ko debbo tan ɓe cohli ɓe ngala haaji lesbienne par ce que aɗa faami konngol ngol jaafoɗon koye jangguinde gonɗen eyyi donc noon sa yi ɗum ɗon haɗama kala ko haɗa ko danger donc wadde gorko so tawi wi joom suudu mum yo filmu terɗe mum neldamo yo waɗ appel vidéo neldamo ene wayno udditani debbo o damal bonande on so yi debbo ne waɗɗa en gueɗe ñande wonno wawa salade gorko o hoɗum foti nehade nehano debbo o suuro e yeeso debbo o ko andi ɗum ɗo l'islam ne sali ko o salo hay wadde ɗum caggal debbo e yeeso debbo wawa hulde mais so tawi ɗaɓɓitirde ɗum debbo voilà mais so tawi debbo en yiiɗi fewde o wi debbo ko ma film hoore mum neldamo ko ma fo ɗum ne tawi ko kanko wonno kalifa ponnoɗo wajade ene wayno o bonni oɗo debbo o bonni kadi diine eyyi joni noon ɗum ɗon ñande wonde adda tan ko probléme ɗum tagui law budda kadi ɗum ɗon wodanani debbo o ɗoftade waɗo ɗum kadi saaha aɗa yiya on ɗon sifa joomum ɓoccitore ni taw vidéo o yinno neldude ko joom galle mum ɓoccitore nelda ɗum e groupe aji nelda ɗum e dente goɗɗe wonta probléme eyyi wonta e probléme an kadine walla audio nelda ɗum e dente goɗɗe nelda ɗum e groupe aji goɗɗi wonta ayiba no mbiɗani eyyi ɗum ɗon joni sa daari ko Allah wi woto mbaɗe so waɗanano so waɗano andi hayso juumi o neldi banggue tawi ko moƴƴi o wanno o hersata saabu an joni yewtere kaleten ɗo nde so tawi neldama banggue goɗɗo a hersata par ce que a waɗani ko boni joni noon guila nde neɗɗo acci tan wadde ko moƴƴi gacce ɗe hakkude makko an ɗon fuɗɗi ne sawdiri ko woto huul yimɓe huul Allah ala ɗo haaɗi hankkadine eyyi mataw taw men o gaside eɗen keddora hojomaji seeɗa mataw namdal tato ɓangal hal yajuusu khurujul mar'a littaallum beele ene dagano debbo yaltude dartoyde mana gandal sen mbi gandal noon ha tengti e gandal l'islam ewa beele ene dagano debbo hande yaltude ene yaaha e duɗe walla ene yaaha e daaraji ene yaha ne janggoya diine mum e ko nandi hen walla kala gandal tan hande debbo ne foti yaltude ene dartoya ɗum hono no gorko yaltirta ne ɗaɓɓoya gandal liberté ni alhamdulillah wa shukran par ce que sen daari tuuhoɓe gayni bonnude diine men o par ce que ɓe mbi ko debbo ɓe droit de l'homme ɓe ɗeɓe gadi droit de l'homme hande kamɓe ɓe daari ɓe tawi l'islam ene waɗi ene teddini debbo taw d' abord l'islam ene teddini debbo de l'islam meeɗani famɗinde debbo meeɗani habde droit de l'homme kam e parité en voilà l'islam kadi haɗani debbo hakke mum par ce que l'islam
kala ko hokki debbo hakke mum voleur ko l'islam ɓuri hokkude debbo par ce que l'islam wi ko debbo an gorko ya teng ya teng ya ƴew suudu gaddamo hen ya ñemmin ya yornu ya holtin ya wallin so taw moyen hokki ya ƴewmo liggotoɗo o wona lamɗo ko lamɗo wallahi joni noon an gorko teddugal ko ɗon haali wadde woni jiyaɗo liggotoɗo kay ko an gorko saabu ko an jiiloyto mbarña ñemminamo an jiiloyto mbarña lelnamo konnamo firti wadde so neɗɗo ne wiye maccuɗo neɗɗo ne woodi jiyaɗo neɗɗo ne woodi ko gorko woni maccuɗo wona debbo joni noon so tawi rewɓeɓe ɗum ɗon yonani ɓe ko tubaɓe mbaɗata ɓe modernisé cansa ɓe mbiya ɓon potani wonde e galleji on poti wadde no poti wadde ete debbo ko marchandise ceerno Mansour Bar radiallahu taala anu o wi marchandise yeeyi marchandise kala hen ko adi jarde ko ɗum jomum ƴettata ko ɗum ɗon liggey debbo ko ɗum huula hen so ha taw ko gantu o ronki dañde komo wuura o ronki wadde haydara e ɗum waɗi sago waɗa effort kono so tawi joom galle makko no wawanimo waɗani hen d' accord yo jonde makko e galle ɓuuri moƴƴude yaltude yiloyade gandal ko kalɗa ko tawi ko gandal diine séri ene jaɓa pour haw anda diine makko so tawi noon ko gande goɗɗe ɗe par ce que tawi danger nan toon séri ene haaƴi eyyi so tawi ene huula hen fitina machallah tawi fitina hen ko noon oustaz al imam Oumar Doucouré machallah haralleɓe ne kolla en tan wonde waktu o ko dokkanɗen hojomaji gasi ha laaɓi nde wonno mbi kala ko yonta so tawi seeɗa dañama hen tan yo yon ɗum noon ko ɗo kaddata e bandiraɓe ɗum noon bisimilla ma mbaynodira e bandiraɓe yeeɓiyankoɓe alhamdulillah wa soukran ceerno Mansour en calmini galle o en calmini technicien ɓe ko en ceerno Samba Diop jona Amina Ndiaye en e ardiɓe galle o ceerno Sharif Abba Haydara e ko mbaynoɗen tan bandiraɓe so tawi ni eɗen jogui namne e numéro aji ɗiɗi nanɗo e numéro ko ceerno Mansour eywa ko 76 626 52 11 numéro ceerno Mansour Sall oye numéro ko numéro Oumar Doucouré 77 512 24 22 ɗiɗo numéro aji fof ne mbaɗi WhatsApp kala hen joguiɗo question yo weddo e ɗi numéro aji par WhatsApp on saaha aljuma garo on saaha mbawen wadde réponse so hawre welede Allah so tawi ko namni ko ganduɗen eyyi par ce que en mbawi wiide kala ko namna eɗen jaabo so tawi ko ganduɗen namna e on saaha garen jaaboɗen sen ganda mbiyen en ganda yani gandal fuɗɗi komi anda e ɗum noon eɗen calmina fof eɗen juuro foof ceerno machallah ko noon tigui a jarama yo Allah yo moƴƴere ceerno Oumar Doucouré yo Allah sembin sellina yo Allah nurɗi gandal ngal ko noon tan yewtere moon andu diine ma ko ɗo min kaddata e moon kono ceerno Oumar Doucouré wini tan kala joguiɗo ko yiɗi lamdade ko yowiti e diine mum ene wawi mana noddude e ɗiɗo numéro uji walla to numéro uji kadi jogui WhatsApp jomum ne wawi namdade ko yiɗi ko lamdade e diine mum on saaha ma technicien o waɗ affiché numéro uji ɗi inchallah e écran o mbawon noddude hen woni 77 512 24 22 77 512 24 22 walla mbaɗon 76 626 52 11 inchallahu taala وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.